on calminama yeɓiyankoɓe Pindi TV e kuuɓal ha tengta yewtere men leral communication mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gone men en calmini Djiby Dieng e wondiɓe muɗum équipe muɗum e Ali Fall en garti hande kadi addande bandiraɓe ko koccuɗen wona gandal ko yidde yewtude mabɓe no hannirta ni henna no heedimi banggue nano Alaji Abou Gaye kanko noon ko dognoɗo ñanden laccire hirde hande toon jiitomomi jaam ala on fuuɓo toon jiitomomi banggue ñamugo Alaji mo ganduɗa ko Hammad Sarr en jetti en jarnima ma gar toɓe jogoɗen haalde haɗen no yetta ɗon toɓɓe men hande kalten guinal golle men hande ko jaajgol kettogol Farba Ngom toon to pôle judiciaire financier koko fadano woni ko yetti wonde talata arti altine arti ha joni bandum koko fadno no feewi o yeehi toon no yaari no yettoyi ko namna e ko jaabi no heewi ma ko tonguɗen hen so Allah lamɗo jaaɓi alaba kadi so tawi arti ganden beele ko ñagano ko to banggue liberté provisoire dañama walla ala kono ñalawma kadi ala bana arta bandum ɗahiro sa gokomo wawi fonde Thile Boumou Ndiaye kañum no guila Dumba wullitaki waytaki dukani hettaka ko ñande hen jogoy kañum no hettede yo Allah lamɗo fewnu rewno ha joni lawol kono ko adi ɗum toɓɓe men adande kam ko jillu mawɗo leydi ndi toon to Abuja laamugo leydi Nigéria ko fate CEDEAO eɗen gandi won teddugal daña toon no wayno ko ɓooyi ko Sénégal ɗaɓɓatno heɓani Allah hokki ɗum ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye ay koye juuɗe makko yo judde hen balɗe ko wona ɗum ko ma en garte ko wiyete ko no mbinoɗen nane intersyndical yoltoɓe hujjaji gollotoɓe banggue laamu gueddere mabɓe ko wiyete ko grève ɓe pelliti jokkude ɗoɓe mbi ɓe keɓani koɓe kalduno e laamu walla koɓe jinno wadde ko ɓe dañani ko ponno wallede koɓe ballaka koɓe jokkoɓe gueddere nde en ganda ɗo haadata cektorɗen ko Pula dañi teddugal manggal e nder windere nde caggal ko wiyete ko Hausa en Swahili en Lingala en Hausa kañen gonno yeeso Pula wiya ɗemgal nayeɓal hollitama hitande hikka nde kamɓe goni ɗemgal gadanal enen goni ɗemgal gadanal fodde 150 million no haala e aduna he kono ɓuuri ɗon ha ko ɗum saabi jeenare mbiyetendi e Cheikh Amad ndi ganduɗa ko toon to Doha laamugo leydi Qatar suuɓi ko ngal ɗo ɗemgal men dimal danewal teddugal yo Allah hokken fandinde ha jetten UNESCO dañen ñalawma keeriɗo tawa kadi ko enen jeeyi ɗum ko teddugal manggal no feewi Ceerno Abbas calmina bandiraɓe ko noon mawɗo Abou Samba Diop mi salminimo no feewi nani noon e lembiɗam ko Hammad manda noon mataw ko toñanɗa ko mawɗo Abou ɗum woni ko yantema mbiɗami ko Hammad Sarr ala no watta joguinde waccore andi dimanaɓe e gawnaɓe kewɗe baccoje min waccoram ko bon wona waccore ni mais indam ɗimmere ko yero d' accord donc ko fodde salminde dendagal yeeɓiyankoɓe meɗen e weltanadeɓe e salminde aussi mawɗo Abou Gaye mo ganduɗon ma vraiment en mbayrini hebdemo min anda noon holko holto jiituɗamo mais en tout cas en mbayrini hebdemo o yita ko jaama lacciri hirde hirande lacciri haako omo ñama jungo wadden kuddu ɗiɗɗi foof est ce que machallah mawɗo Abou wadde a salminama a jarnama en beltinima dendagal yeeɓiyankoɓe yewtere meɗen lewlewal communication en kattimo aussi musidɗo men teddumo ganduɗo ma ko Mouhamed Ndim gonɗo kadi e lappol hannde ene wawi tawma semaine prochaine inchallah mo dañ fartagno taw ceerno jimi woni koye 12 musidɗo men Malinadio woni koye hodde ma e garta makko so tawi Allahu lamɗo jaaɓi kanko musidɗo men o ko ceerno Ousmane La ko on dawtuɗo hannde ko ono duusi a jarama toka assalamu aleykum no goɗɗa aleykum salam oɗo jiitoɗa min ɗo gonnomi ɗo ko ɗon tan jiitani ɗo gonnomi ɗo ko ɗon tan jiitani mi suuɗaki aɗa feer longueɗaɗume ko saaha fof ko jeeyaɗo jeeya hoore muɗum walla jeeyaɗo jeeya ko roodi bisimilla eyyi ko haajuji piltodirɗe han ko ɗum wonno noon kono mi dogani aɗa andi mi tami wona dogo on eyyi mi wona dogo on kala ngo piiɗa mbaɗa leworo ɗum yingol de ɗo jiitoɗa ɗo ko moƴƴani no jiitoɗani kala no piiruɗa mbaɗa leworo ha kono takki ga jeɗana takki ga aɗa andi haako ko an kam a yalte film haako he ala andi kono min kam mi yaltani mais taw ka cuuɗi noon min kam mbaɗa wawi wiide wonde mi yahani saabu film uji ɗi fof ala hen ɗo jaltum hen
kanko noon film uji ɗi fof kala hen ɗo yaha ɗo arta sa yaha ma arte o mone ser haako ala aɗa andi min probléme am hannde o e haako ko sali koko fuɗɗi wiide firta aadi hakkunde amen o fuɗɗi kono firtan taw emi annda sabu ɗum leeli namna tan eyyi sabu min aadame haako somi hirtima hen mi haccittu hen in tawa defana hokkan dépasse hay somi defani ha ko ɗo wawi defede fof kala ganduɗo woni wona ɗum ko min hankkadi mi yiya ha empreinte am marque kala biyowo awbuga e bisimilla ma e laccire haako komi kalanɗo ɗum no waɗata Allah no seedi Abbas ɓe meeɗi yiide galle Ceerno Yaɓan Basir Zakaria ɓe bismi toon ɓe bismi ɗaɗa communication ɓe gaddi haako Allah ceernumi Hammeli Abou Gaye Ousmane Makali jiimi ko ɓe nokki haako mbaɗe mbuusuji ɓe nanni nder sakuji maɓe mbakki itam yode peyɗu maɗe ɓe kacciteten Allah no andi eyyi aɗa andi min kam sakam sa yiɗi sak baɗɗo comci mbuusuji ɗiɗi coytan yimɓe ɓe nanne nder sakuji ala ay min kam sakkosam sa ƴeewi soit ko mbaɗa ɗanno soit ko mbaɗa ɗumini sa ƴeewi ma taw hen laccire gaz ma taw hen gaziyel tokosel ma taw hen barade kasuji ma taw hen meew ma taw hen cupel tokosel ma taw hen korel ɗum ko sak ma an ɗum ko sakam oɗon sak ɗum tan reeni kono ha ko mbattake comci tan je mbuus e nder sak waɗa koye mbuus in so fusi noon so fusi dokkira comci on jahama dokken dokkaka yiɗaro on jahama ɗum noon mataw gartan ko kalɗen joni en jetti kanko Sali Dia joguiɗo miijo ngo o yuɓɓini jammo e lawol an mboɗo andi ka maɓɓanoɗo nde yani arde en jetti caméraman en ɓe jiibi wondiɓe mum e aalen kamɓe pop ɓe gari ɓe gollima bandiraɓe notima ha heewi ma mbaɗi yewtere heewinde kono tan e mbawa so jarnade bandira debbo ɓiyetede Coumba Yero Nalla jeeyaɗo to Gowore Lakki e nder leydi Mauritanie guurɗo Belgique teddiniraɗo nani ñande nani nde janggo muɗum kuppi biye mum ay jooɗi hade muɗum tardude Allahu akbar fadde balɗe sappo e joyyi nanɗo jooɗinde fadi ari addi fayida mawɗo jippaki hay goto kadi kono selɗo jippi yo Allah teddin mum ɗo Gowore Lakki ɗo noon ɗo jibina o mawni ɗo omo wonti ko way noon so teddule foddeji o jaama kanko Coumba Yero Nalla hoddiɓe soninkoɓe e safalɓe koddigal moƴƴal kadi ko teddule no fulɓe kewno wadde ni o yettama o jarnama gangal makko yooɗi feewi e jetti gorko jawɗo goɗɗo jaaɗo leydi Mali président directeur général Jok TV biyeteɗo hono Ousmane La mo ganduɗa ari guila nani koye publicité ji woni ari addi télé mum filmi ñaanti yonni kadi haali addi kadi ballal ngal ganduɗa ko banggal fayida no feewi tawi ko keddam nde ɓe nani ko ha ko watte hirande ɓe mbi ɓe gadda keddam ɗam woni kosam o addi kosam tedduɗo kosam ɓirɗam kesam jeltoɗam leydi Mali e Sahel o foof kañum yewtite hannde ene wiye gadane kamɓe gandi firta e Bambara enen eɗen gandi wonko firta e Pulaar ko inde mawde kadi ko wonde faade ma e ngar tan sallahu lamɗo jaaɓi en jettiɓe en jarnimamaɓe Diallo Amadou Jooli salminama jurama yettama kañum suddiɓe mum jeewo galle o ko Diallo Dieynaba Oumar lembel o ko So Coumba Mamba So Coumba Samba Mamadou yantude e mo ganduɗa kañum woni hono tataɓel makko wiyete ko Bari Fatimata ene wawi wiya taw mi juumani e inde adande nde hono mo ganduɗa kañum woni So Coumba Mamadou on ko cuddiri makko tawa o jaafoɗon e Bari Fati Mamadou o yaafoma e gartu hen ko bindugol keñe koɓe yeeɓoɓe en hettoɓe no feewi eɗen jarnoɓe no feewi noon mawɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañi teddungal somi juumani ngal guilay laamu Abdou Diouf elle ha yetti Abdoulaye Wade ha makki mataw Sénégal dañanogal teddungal walla so dañino ne sakta kono sakta joni ni hade mawɗo o woni koye dolnade ha ko an holliyande ma hen taw e ko yettere Allah par ce que déjà so wiyama Sénégal dañi teddungal walla dañi fartaŋe wonde jeeyede e ko ganduɗoma CEDEAO hani ardo commission ɗum ko yettere Allah
parce que diplomatie Sénégal yettima ɗo ganduɗo mani Sénégal en foti jogade fartange wawde ardade institution ngaji Afrique ɗi fof Allah haala noon aduna ɗi donc so tawi vraiment ɗum ɗon Sénégal dañi ɗum pour min mbiyatmi ko ɗum ufde soulagement mawɗo mais min wona toon woni caɗelam min woni caɗelam wonde comme par exemple ɗum ɗon do yaltinde holko wonno réaction ɓesgu Sénégal naaɓe ha tengti noon hannde sa ƴeewi leydi Sénégal presque pratiquement ko régime goto woni ɗo woni régime gardiɗo woni régime mo ganduɗo ma ko Pastef noon ɓe mbiyata ɗum kono noon ko Diomaye président kamɓe ndendi on ɗon ɗum ɗo sa ƴeewi guila on ɗon alhaali yalti yimɓe Sénégal naaɓe fof nen jalti en daro ene mbaɗa félicité président Diomaye e ngal ɗon dañal ngal ganduɗo ma Sénégal o dañni ɗum Sénégal kono ha hande ananani ɓesgu Pastef naaɓe ene jalti ene kaala hen holko saabi ɗum ɗon par ce que sa ƴeewi e nder hen sa hettima tan mannan wone maɓe yaltuɓe ni ene kollita boom vraiment ɗum ɗo way kono ala valeur ni e way kono ko Sénégal dañi ko toon sere o ala valeur ha saabi mawɗo mabɓe o kañum mo ronki ɗum muñande ha yalti waɗi yewtere holliti wonde vraiment enen heblo boom wonande tigui rigui dartinde Pastef no hannirta ni hen hokka ɗum doole fodde muɗum e ganduɗa hoorema walla hokka ɗum ko ganduɗa ma ko noon tigui Pastef foti e nder leydi Sénégal sa ƴeewi on ɗon nomination noon enen mbiten tan ko Sénégal fof kañum dañi on ɗon ngal ɗon baɗal walla ngal ɗon dañal ko Sénégal fof rendi ɗum par ce que ko institution sénégalaise kañum yano toon waɗi représenté hokkama ngal ɗon gueɗal artirini ɗum ɓesgu Sénégal foti ko wiide Allah jarama a jarama président Diomaye mais Allah jarama également en jarama diplomatie leydi Sénégal par ce que diplomatie ko noon yarata e leydi wawa tigui rigui darade no hannirta ni hen beele ko laamu tan foti weltanade ɗum walla hay lundiɓe hade ko ɓiɓɓe leydi ndi ko teddugal ko Sénégal fof wiya e jinmi wiide ko laamu no fonno haalde no foti haaldude média ji mum kaala hen média ɗi kadi kaala poti haaldude ni kono ɓe gona kadi laamu no potno haalde hen kono tan ene ngakkille si ne ngakki no feewi par ce que no fonno ni haaldede par ce que ko hunde ngalɗoma hannde institution ngaji Afrique ɓurɗi mawnude CEDEAO ne jeeya hen donc so tawi comme par exemple gueɗal potgal noon hay so tawi ko gomum juɓɓude totta Sénégal naaɓe ne poti quand même yaltude mbaɗa ɗum magnifié manam beltono ɗum ɗon kadi duwo yo Allah hokki hen par ce que ɗum dongal aɗen sa rondama dongal ene moƴƴi enen kewi wiide so neɗɗo rondama dongal yimɓe ne kewi duwnade ɗum e ngal ɗon dongal yo Allah rontu dongal ngal e dow jaam mais wona kay deƴƴude par ce que won certaine deƴƴere ko ɗum haal won certaine deƴƴere ko ɗum haal c'est comme si ko yimɓe dañi ko toon ala no wayi ko ɗum bolle puyɗi eyi ɗum noon saabi mbimami e wonde sa ƴeewi ko coalition Diomaye e dendagal ɗiɗo landa ɗiɗi kañumen ndendi régime oɗo gonɗo woni coalition Diomaye e Pastef kamɓe ndendi comme par exemple régime mo gonɗen o e dow muɗum mais sa ƴeewi ko coalition Diomaye tan yalti waɗi communiqué wonde eɓe jaadi eɓe belti kadi eɓe jiɗani président Diomaye dañal ngal ganduɗa ma dañini ɗum Sénégal toon to ganduɗa ma Abuja ko han leyata joni wadde ɓe ko mettinɓe jaadan ɗum welani e sa welama aɗa wawi wiide honda noon par ce que ndu ɗum ɗon yani mawɗo mabɓe o ko yalti mawɗo mabɓe o yaltu faati toon to Pastef manam parti Pastef o organisation mum interne holno foti juɓɓudi muɗum interne holno foti yarude au lieu que kanko o yalta o hollita vraiment ko président dañi ko en tant que premier ministre en tant que aussi vraiment kamɓe ndendi laamu ngu o yalta o wiya wonde enen de président ko addani men ko hunde wonde fayida kono so tawi o yalti ala ko haala so wona parti makko enen mbawi wiide ɗon aussi won oñande wonde ɗon walla taw ko wiyete ko vraiment tigui rigui ɓe mbawdani eɓen ɓeydiya feññinde ɗum ha e bawal a jarama Abba Sarr nanama famama taskama toɓe men ne kewi hannde no fewi toga bisimilla ma e jillu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñande alede nde to Abuja gomu juɓɓunigo Sénégal halfina holyende ma hen e tokara a jarama no fewi en beltanima yeeɗiyankoɓe en jarnimamaɓe kadi en jafnima e balɗe jawtuɗe ɗe wasde en jooɗade ɗo ko haajuji ɗi tan e so tawi en garti e toɓɓere nde ko faati e jillu hoorejo leydi toon to Abuja e fartange mo ganduɗa hoore maɗo walla fayidagal leydi Sénégal dañi toon e ha o ardina goomu juɓɓudi ko faati e fedde CEDEAO taw ko leyɗele kufde ɗum ɗe wonande jeeyaɗe hen de ɗum ko beelama kala ɓiɗɗo Sénégal naaki pawɗo wonde kala foti wonde eyi heddi noon ko totta ko
ko faydagal mawgal firtani kanko gardo joni o ko kanko golli dum ala o tawi ko ena golla ha bendi ala ko heddi so na rottude ko ndifu defango gila ko boy gila Sénégal hebi indépendance ha e nyalluge hannege so tawi ena wadetno ni ena wawno wiede Sénégal kañum hande foti artade CEDEAO tugnade e sarɗi CEDEAO gadano ko salade kala ko faati e coup d'état ɗum meeɗa wadde e leydi Sénégal kono leyɗele keddiɗe gonɗe e CEDEAO ɗe so tawi a ƴeewi kala hen leydi won telɓere meeɗi dañde ko wona leydi Sénégal taw ko faati hay sinno coup d'état waɗani laamu muɗum yerɓinama taw kadi ko militaire uji ɗum noon Sénégal dañi oɗon fartange ko hunde nde gandanɗa hono ko liggagila ko ɓooyi ari noon ha yettima e saaha makko kanko o hawri e majjum heddi ko mete Sénégal naaɓe eɓe jogui humpito to banggue CEDEAO mete laamu nguɗo ene jogui humpito walla faydagal CEDEAO mete eɓe qirri ɗum walla eɓe jaggi ɗum fodde no ɓe poti jagguirde ɗum ni ko wawi hen wonde foof enen to banggue yiyande meɗen ma en pel hen laamu ngu par ce que communication yahani no foti yarude communication won ko gandanɗa hoore maɗa ko gonga an ka journaliste o ko journaliste o ko journaliste woda en ko yaade ƴettoyde kabar so tawi en gari cakten kabar o dokkiren ɗum kono won ko kaddi gonori e nder hen won dakmo gonowo e nder hen laamu ngu ene foti wawde ɓeydude ɗum fodde wawde ɓeydude ɗum nde ko nadde e plateau ji ɗi nadde e média ji ɗi nadde e fof informe yimɓeɓe ko oɗo président ko totta ko faydagal muɗum holɗo tolni hakkillaji yimɓeɓe ngar hen kono noon kadi hoto jejji tan nde tawno wasata kadi wodi biɗo de kadi o ari hakkude président et premier ministre eɗen gandi ko hunde nde ganduɗa hono ɗum ɓoyɗo ɗum haalde kala nde président dañi hunde premier ministre ma won ko waɗi ko ganduɗa hono ko ene contre président o ko dañi ko woni no Abbas wiiri ni so tawi président yeehi nomama président commission d'organisation CEDEAO so tawi gila suwa artude premier ministre kañum fonno wonde numéro 1 jaɓɓade ngoɗon miijo kañum fonno wonde numéro 1 wawde mobiliser gouvernement o pop kañumen fof konngol muɗumen wona gotol e felsidde leydi Sénégal e sembinde e duwanade président o e ɗum ɗo ko daña ɗo ene ko kono noon ko contraire o waɗi contraire mo waɗi o ko mobiliser militant ji makko Pastef naaɓe wiide wonde eɓe jogui 1 million militant eɓe jiiloɗo ene 2029 dañde 2 millions e ko ɓuri ɗum kanko wonɗo hakkille makko woni mete ko ɗon tan haaɗani ɗon tan yidde wiide wonde kanko e hoore makko to banggue parti Pastef famidi ko yoɓe darto e section ngaji ɗi kala e commune aji ɗi kala commune yoɓe darnu ɗon catal Pastef par ce que ɓe gandi e commune aji fof wona ala hen ɗoɓe jogui so tawi a ƴeewi poɗodiral nana hakkude makko e président ko Abbas wi ko wonde ɗum eɓe mbiya wonde e ko ɓeydade feññinde luural gongal hakkude mabɓe luural kay ko Bassirou Diomaye Faye sali haalde dow luural nana hakkude mabɓe less o omo nangi luural nana hakkude mabɓe omo haala ɗum Ousmane Sonko no nangi less e dow fof luural nana hakkude mabɓe par ce que kala ɗo daari ko ɗum woni ko haala kala ɗo daari ma wi wonde kañum e président pamodirani donc kañum e président pamodirani yimɓe muɗum ko ɗum nangi feeñi e hande o président so tawi dañi ko wayni hen e dimanche ɓennuɗo coalition Diomaye président yalti fiide bawɗe buubaji hollude hen beelema muɗum e Pastef naaɓe hol hen nanaɗo haali hen hunde Pastef naaɓe kaala ha par ce que mawɗo mabɓe haalani so mawɗo mabɓe haalani noon kamɓe heddiɓe ɓe kaala ha ɓe mbawa tan ko deƴƴude donc firti ko fayidagal ngal kamɓe kam ɓe nanguiri ɗum ko septam ayi wona ko ganduɗa hoore maɗa eɓe teddini ɗum walla eɓe kormini ɗum wonande président ko dañi ko min to banggue yiyandam ko hono noon jiirum wonde ko ɓe pamɗini gueɗal ngal eɓe pamɗini gueɗal ngal par ce que président hande o yalti leydi ndi o yaltiri leydi ndi ko nattude wonde han président Sénégal tan ɓolo kaɗɗo ɗon o ruttitima leyɗele Afrique ɗe to banggue faggudu muɗumen to banggue jencude eko nandi hen leyɗele dendude ɗum ɗe o ardinama ɗumen donc ɗum ɗo ko fartange goɗɗo wadde noon kala ɓiɗɗo leydi ndi ene foti weltade hen ha tengti noon e kamɓe wonɓe e senggo laamu ngu par ce que million ngaji kamɓe goni heɓoɓe ɗum salaire uji ɗi kamɓe goni totteteɓe ɗum kamɓe goni rokkiroɓe milliard uji e yimɓe mabɓe ɓeɓe beela
wadde noon so tawi président dañi fartange caggal leydi en artira ɗum ɓoyno e nder leydi ndi président foti ko waɗanede jaɓɓungal jafoɗa eɗen keewi toɓɓe kono gartan ɗo kala jaam garɗo e neɗɗo no laami so joom wuro walla goɗɗum ko o yettete oto Allah wat so woni tana kadi wiyete ko laamu kiiti ko wonɗa ɗum ko Sénégal ɓooyi gila Moustapha Niass gila Seck Tidiane Gadio Manko Ndiaye Aissata Tall Sall ɓe ko diplomate de carrière golliɓe ko mawni ñippi cumuji ñippi musiba e aduna o kono keɓani oɗo fartange an e juuɗe mumen wadde oɗo ñangaɗo joni gaɗo fartange to banggue diplomatie o e mawɗo leydi pottuɗo hen o alay saago jomum jetta to banggue teddugal hayso tawi wona kamɓe ligguino foof ina hen joni mawɗo presque pratiquement o ɗisi jabtade ko kalla ko par ce que hulliti wonde hande so tawno hande rawno lawol o fonno edade yaltude o finnina ngal ɗon dañal ko Ousmane Sonko en tant que premier ministre jafuɗa koko wi ko Sénégal ligguey ɗum ko ɓooyi wona ɓeeɗo liggey ɗum e ko ɗum jiɗi ñande mais aɗa andi laamu ko continuité yo laamu ko continuité kala ko daña kala ko hande ko daña ɗoyt ɗum woni ayi souvent yimɓe no juuma comme par exemple hande so tawi kamɓe ɓe jii haɓe mbiye wonde ko ñamande men tewɗo mais keɓe ronɓe ɗum alay sago ɓe ƴetta ɗum way kono jinnaɗo ma sa wonde moƴƴere e bonande fof kala ko tawɗa ɗon tawi tan ko jinnaɗo ma accanma ɗum a ƴettat tan jogoɗa so tawi moƴƴi a continue a yiyat so neɗɗo ruttimi joomum haade mum juule wiyete e wonde hol joginiɗomo ñamade holmo jogini ñamade o wirnetake so wona ɗum ɗon haale hol ƴettowo ɗum en charge wadde laamu ko kañum ƴetti ɗum en charge hol joginiɗomo e hol joginiɗomo wadde ɗum ɗo laamu ngu dañi fartange vraiment tawde ko ganduɗon makko ko golla diplomatie gollaɗa haali ɗum joni a limtiɗo Moustapha Niass a limtiɗo Aissata Tall Sall ko Ndiaye Seck Tidiane Gadio liggi diplomatie ko voilà ne famɗi bawɗi liggade aduna he mais ko ɗum saabi hay ɗum ne so tawi a ƴeewi ɓeɗo ɓe mbiɗa ɗo joni koɓe liggey diplomatie ko oɗo kesso garɗo mo mbiɗa ɗo en o hewɓe nan ɗo gandamo par ce que dille makko kewani kono golle makko ñangla liggode no hay sinno tawi omo liggo hay so tawi omo liggo en jeddani ɗum kono ko tawa ɗo ko ɗum ɗo ko daña ɗo ko wona ko ari ɗo ene e nder lewru wotu ko wone makko wone fottude o hawri hen ko wone makko o hawri hen ɗum ala luural kono noon ko golle gollaɗe ko mbimi ko en ko golle gollaɗe guila e awolan ko ɗum woni ko rontiɗo en ko heddi ko noon ko kamɓe ɓeɗo en so tawi ɓe pellihi eɓe donta ko woni nema ko yoɓe dontor ko heddi kone wona wiide yoɓe dontu 15 milliards uji wona wiide yoɓe dontu fonds uji politique mabɓe wona wiide wonde yoɓe dontu budget ji ɓe mbiya wonde ɓe dontata ñamade wawa gasde so ɓe pellihi wiide wonde ɓe dontata ñamade nde yoɓe goppu laamu ngu ɓe jehlaji mabɓe kono ɓeɗo kam dontata hay teddugal ngal so tawi mawɗo leydi dañi teddugal yimɓe muɗum payi banggueji goɗɗi haala gotka eyyi ko ɗum woni luural kaltingal ngal so wonano luural ko fonno wonde ko woni ko mawɗo Abou wi ko kamɓe ponno arde ɓe daro yeeso ɓe mbiya wonde aha ɗum ɗo dañama hankkadi en moƴƴi vraiment haqqillaji foof gona hen nden haqqillaji yimɓe Sénégal naɓe fof gona hen sa yi haqqillaji Sénégal naɓe ko heewi hen tinan ɗum c'est parce que no fonno ni yarude yaare a jaama no way fof hay soɓe haɓɓene ɓe ndenda kamɓe ndenda teddugal ngal enen fof ndenda teddugal ngal Sénégal dañi teddugal CEDEAO en ɓooyi ligganade CEDEAO kala CEDEAO aani wonko jomum wawa muñde na wawa muñede wasa ñamde lacciron aɗa andi aɗa andi oɗo so tawi woni ko goonga no mbiɗani ko noon foti wonde ko mobilisation waɗede président yihi dañi ɗum ɗo so tawi en arta so tawi en arta ko mobilisation waɗede président jaɓɓogal timmugal jaɓɓode e arara e CEDEAO a faami arara e Sénégal ƴette wadde e arara e CEDEAO a faami de o jaɓɓore ɗum e nder leydi ndi ko ɗum woni ko foti wonde ko kono noon so tawi ɓe gaydi ɗum ɗon noon probléme o wona tan ni kamɓe Pastef naɓe wiɓe wonde ɓe jaada ni hay garangal makko Ziguinchor wona ɓen ala coalition Diomaye président e hoore muɗum kamɓe poti ummanade ɗum eɓe gandi ɓe ko so tawi lutti e muɗumen président watta réussir a faami so lutti e muɗum président watta réussir kadi min koko ɓooyimi haalde min président kala nde waɗi ko waɗi fayida premier ministre makko ma ƴeew ko gandanɗa hono to banggue communication ko en ubba ko kanko président ko waɗi ko a jaama CEDEAO so wuri Sénégal na tawa ha ɗo joni leydi gammi ko enen ndena toon e leyɗele goɗɗe konin koɓe gon toon on jarama so tawi nden toɓɓe yawti gartene e toɓɓe Farba Ngom koko fadano ɓooyi dumbede heɗaka ha rafama adda koye ambulance yalti haali no haalano jooɗo ina hokke poɗɗe hol yiyande moon hanki e yaltande hanki nde holko ɗum jibini holko ɗum fuɗɗi feññinde e hol ɗamamu e paɗaɗo hen
e ɗama paɗa ɗo hen kam min to banggam woni comme par exemple Farba Ngom omo fatno oɗo ñallom par ce que kene tonno dumbaɗo kene tonno e lebbi sappo hay goto yettake ma haalanma holko dumbiraɗa hanki ko wonno e makko fartaŋi altino wonno e makko fartaŋi wawde dardade huccite pôle judiciaire woni juge du premier cabinet d'instruction huccite muɗum o haalan ɗum mais e ñande hen kadi wona on tan jooɗino ɗon hay procureur ari jooɗima e yesso on ɗon kamɓe fof hen goto fof jogui namde muɗum par ce que hen goto fof presque namde mum ken tonno 1 heure de temps te hollitama wonde caggal avocat ji makko kolliti ko wonde e nder hen kanko Farba Ngom kala ko namdano kala keɓe jinno andude e fond dossier o haalnimoɓe ha laaɓi car hanki yimɓe patno tan ko altino kanko ɗon tan ɓe mbiyaɓe wonde an Farba ɓayde vraiment min donki hebdema preuve komin ɗumnanno ko tuuma fawno koye ma pop ala hen ko ganduɗa hoorema vraiment a jabtaki ƴettu paɗe ma kota galle mon ko ɓurno hulɓinade tan ko wiyede wujiti kalis laamu boji ni tawi ɗum ni haalaka hen mata ko ɓaggano hen tan toka koye liyandema hen to aɗa andi min koko ɓooymi haalde e nanngal Farba ngo wona min tan e kadi haalino joga e Sénégal naaɓe kaali ko faati e nanngal Farba ngon ko faati e nanngal Tahirou Sarr tokara an Farba so tawi wiyama wonde e ƴetti kaalis Farba ƴetti kaalis ko gonga Farba ƴetti kaalis holto Farba ƴetti oɗon kaalis mere Farba ene jogui machine pewnowo kaalis Farba so tawi ene ƴetta kaalis ko foti no kaalis poɗɗo daani alay sago wooda ɗo yeehi holto Farba yahata ɗo ene fota ƴettude oɗo kaalis walla kaalis garowo e Farba hoto oɗon kaalis fota rewde horo booñ laamu o holto woni zéroɓe ɗum ɓe holto ngoni c'est à dire ɗum ɗo fof so tawi woni woppama wiyaka haydara Farba tan sepp ƴettama tan e hakkude yimɓe fof wiyama wonde ko ɗo tene kadi hoto jejjiten wonko adi premier ministre wonko adi haalde nde o ari Agnam o dikkima Farba Ngom nde o ari Guédiawaye o dikkima Lat Diop nde o ari Saint-Louis o dikkima oɗo Mansour Faye nde o ari Louga o dikkima Moustapha Diop par ce que goto e maɓɓe fof ene jogui ko dikkori ɗum par ce que o ari e nokku muɗum ko yinno dañde ɗon ko o dañani ɗum ɗon donc ɓeɗo ene kaldinimo politiquement ɗum noon kala no ene mayira mo waɗ ɗumen to banggue politique ɗum woni ko gandanɗa hoorade ko rewi hakkude makko e Farba ko rewi hakkude makko e Farba kono gila adane gila awwala nde ɓe jooɗi e laamu ngu président de la république yaadani hen yaadani e nangue ɗe wona ngal Farba ngal wona ngal Tahirou ngal wona ngal Lat Diop wona ngal Mansour Faye wona ngal hay goto e mabɓe zone afrique nan article mum nan ɗo gila adani wi wonde ko kamɓe ɗiɗo ɓe jaadani hen président yiɗa kanko omo yiɗi kanko premier ministre président yiɗa kanko omo yiɗi ko président jogui alhaali o président yo wimo wonde alay saago ko ɗum ɗo wonata so tawi a yaadi hen moƴƴi sa yaadani hen ya lawol ma kono noon eɗen gandi mi haalino ɗo kadi ko ɗo kalnomi mbimi kamɓe nanggaɓe fof koɓe woppeteɓe kamɓe fof koɓe woppeteɓe ko ɗo kalnomi ɗum ɓe goppirama goto ha heddima ɓeɗo ɓeɗone kadi ko woppirteɓe ko heddi hen ko noon ko kanko Farba wonko ganduɗa hoorema eɗen paami ko doole goni ɗon eɗen paami ko doole goni ɗon saabu wona haydara wona tuuma muyi heddi ko so tawi a tuumi neɗɗo ko tumɗa ɗum ko taw e muɗum so wiyama Farba ko tafɗo fedde e ena mbayla kaalisaji so wiyama Farba wonde ko joguiɗo ko bonnuɗo jawdi laamu holko laamu totti Farba ha ko Farba ene bonna jawdi muɗum ɓuuri bonnude jawdi leydi ndi kay ɓuuri hasrude ɗum ko Maymouna Dieye ministre de la famille de la solidarité ko on kay ɓuuri hasrude jawdi leydi ndi te nan ɗon jooɗi ɓe kuccine muɗum Maymouna Dieye ko kañum jooɗi wi wonde 5 milliards ɗi président et premier ministre mbino rawane e 2024 e toɓoɗi bannoɗi waameji boomi Bakel naaɓe Kidira naaɓe Matam naaɓe wonde milliard uji 5 votama assemblée nationale fayi koye ɓeɗon ɗiɗon milliard uji 5 ha ɗo ɗo wona ɗo yettake woni koye juuɗe Maymouna Dieye ko kañum daari wi wonde neldama par neldirɗe kaalisaji ɗi neldata noon mbi wonde keɓani holko haɗi cour de compte holko haɗi ɗumen noddude Maymouna Dieye premier ministre ko haɗi ɗum wiide wonde Maymouna Dieye haalanmin ko laaɓi oɗo 5 milliards goto haɗi assemblée nationale ko min yamiri a tottama holto mbaɗɗa ɗum holko haɗi premier ministre wiide noon holko haɗi cour de compte hannde o Maymouna Dieye jooɗade e nder meeting Pastef wi wonde eɓe totta damorde ɓeɓe mbiyata martyr en ko holɓen wujjoɓe
fenoɓe ɓe heloɓe bisuji duppoɓe galleji waroɓe yimɓe ko ɓeɗo goni référence sénégal hannde so ɓeɗo gonno référence sénégal hannde Bassirou Diomaye Faye wona président commission CEDEAO so tugnanoma e ɓeɗo Bassirou Diomaye Faye yettota ko ɗo yettiɗo hay leydi gotiri jaɓɓota ko ɗum noon so tawi wayi noon kanko Maymouna Dieye dari wi kalis moɓe ponno tottede ko milliard uji timmani min guitti ko milliard e hunde woodi tottaɓe ko heddi koko min ƴetti e budget ministére mo joguimi budget oɗon ɗum woni ko tottira milliard uji 5 keddinoɗi en oɗon budget tagma voota nde budget o mbiyeɗa ko ɗo budget o fayi kalis oɗon ko kaari e kaari jeeyi ɗum ɓen ene coppini ene paadi e ko muɗumen guitta ko muɗumen ko kaɗa ɗumen ɗawa ɗumen tottoya yimɓe maɗa pour ha belto e ɓen warannoɓe bonnanoɓe ko ɗum woni référence ko ɓeɗo goni martyren i hoto soldateɓe darinoɓe faɓani indépendance ɓe holto goni ɓesguji muɗumen holto goni holto soldateɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa CEDEAO ene ƴetta ɗumen ene nawa ɗumen e leyɗele goɗɗe défendre yaade leyɗele ɗeɗon e inde CEDEAO ɓen holto goni en jiiɗeɗo balɗe han ko bene wona CEDEAO ƴetti tafi ko ɗum nana bene ɓen kay ko ɓen so tawi goto muɗumen mayi ɗum ɓen goni martyren ko yanoɓe Arabie Saoudite maayoyi toon ɓe martyren ko yanoɓe défendre yaade Koweït état guerre Irak nde ko ɓen goni martyren kono kay wona ɓeɗo kay bandiji ɓoli yaroɓe sangara dorogueji mbiya wonde ko ɓen goni martyren ɓen goni timtogal leydi Sénégal Sénégal de jaasi a jaama toga to banggue a haali joni yanoɓe Koweït e yanoɓe nokkuji goɗɗi ha joni wona mabɓe mayɓe keɓani damorde mumen si no won hen hande ɓiɓe mumen jaltinama école aji wonnen jaltinama e koɗorde honkama gila nden gila e laamu Abdoulaye Wade wonno ma yooɓe yoɓaka ha laamu président Macky Sall eɓe ceppa mbaɗa hunde fof honkama yoɓeɓe ha joni wadde Sénégal ne joguiɓe mi wiyani o foti yoɓede o fotani yoɓede kono koninkoɓe ɓe ganduɗa maayi toon to Casamance opération ngaji 4 walla 5 e nokkuji goɗɗi ɓesguji mumen nanɗo ngala hay ko joni poti ha joni toppitede garten e toɓɓe wonde intersyndical to banggue gueddere golle Holli TV to banggue fonction publique e jokkiɓe mabɓe ɗo ɗo laamu ngu waɗani koɓe kaldanoɓe keɓani ko sifodirno ko koɓe jokku wadde gueddere golle hol battane jogori wadde leydi ndi muusal par ce que gollantoɓe manam oɗo ko intersyndical état ko agent ji état kañum min mbi e wonde so renaki ko jogori ko hofde juuɗe natta gollude walla ko jogori jokkude hofgo juuɗe natta gollude wadde fitti waɗata ko paralysé kala ko gandanma kañum woni systéme état o manam laamu ngu no fonno ni yarude waɗa ɗum paralysé hay goto gollal ponnogal waɗen ronkata wawde yaade no hannirta ni hen Baba Abou ay sa ƴeewi comme par exemple Sénégal hande way kono ɓandu nayejo ɗo memɗa fof musat kala secteur mo memɗa hande en jogui probléme en jogui caɗele a faami ɗen ɗon caɗele noon fonno hande darade henete mo ganduɗa hoorema tigui rigui ha laato cer ha laaɓa a faami ande darima mataw o horinima ɗum woni président Ousmane Sonko président Pastef par ce que Ousmane Sonko ko kañum woni gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal donc kanko waɗi déterminé politique meɗen kanko yi assemblée o waɗi toon déclaration politique générale wadde e nder on ɗon politique générale mo déclaré e nanodiri ɗe ganduɗa hoorema ɓe nanodiri ɗum e syndicat ji so tawi hande syndicat ji batti darade walla agent ji batti darade mbiya wonde ha hande keɓani comme par exemple hande ɓeɗo holko goyata damurti ganduɗa hoorema ko indemnité ko fewte logement ɓe jeeyi haɓe nanodiri hen mais la moindre des choses ko wadde ko jomumen mbimam ko kono sa waɗi sourde oreille manam hayso joomum haali wayno an a nanani ka joomum haalata ko mais so ɓoy seeɗa jomumen kaɓata so kaaɓi ɗuminen te so tawi tan joomum wi ene tugno e salaire muɗum est ce que ne wawi yobde frais ji ko ganduɗa hoorema ko kañum woni ɗum ɗo surtout galle hande no wayni sattude aɗa jogui indemnité de logement mais saabu Allah yoɓ tottuɓen indemnité de logement men ɓe goppa kiro e ngayoɓe ganduɗa hoorema eɓen mbadda ɗum te taw jarani te taw so renaki ɗe paynuɗo Sénégal moƴƴani e ponno jogade haqillantagal potgal kamɓe darino ɗo e mbi Sénégal so tawi min keeɓi laamu on balli amen hamin keeɓi laamu ɗo e lebbi tati somin mbaɗana hunde daroɗe hande eɓen jaare presque e duuɓi ɗiɗi ha hande vraiment Sénégal nen ronki yiide hoore muɗum e caɗele e muusal e basal par ce que ko ɓeytini yimɓe
sa nani presque pratiquement ko wiyete ko sa nani sendi intersyndical en woni agent ji ena pepo en bima dumin parce que hay ko wiyete ko ustam ronkamo yo wad manam yo ye yo feñ e bisngulli ko dum haal tan walla bindi kayta tan donc ko dum musal yeɓe gasoal ɓe jafoɗaɓe mbi e nder waktu tetenayi tan uste tawa kañen ko ligguinteɓe kaldan e mawɓe men to codato ustaka wawa wonde ɗum ko yiyande a jawama tokara ɗon hol yiyande ma ɗon tokara aɗa andi so tawi a ƴeewi to banggue intersyndical gollotoɓe to banggue laamu wona kamɓe tan par ce que ande gesem nan ɗon kañumen hanki e hannde koye tikkere golle goɗɗi kamɓe ɓeeɗoni la même chose ko hono noon anndu gasam holliri wonde ñande 17 kañumen ko waɗoɓe sepp non eɓe nayi ɗingal ngal oɗo saaha hannde nadde ɗingal ceppa eyyi oɗo saaha hannde koye tikkere golle ɓe goni balɗe ɗiɗi woni altine o e talata o eyyi pofto ñalawma ɓe naata e seppo eyyi ɓe taloye dingiral ngal ɓeeɗo kañumen ko hono noon mbi eyyi ko heddi ko noon to banggue syndicat kañum ko ɗum woni rôle muɗum syndicat rôle muɗum han ko haare e namdade hujjaji muɗumen kañumen ko heddi ngala hen e kañumen ko woni hujjaji muɗumen koko no ene keɓra ɗum tan heddi noon ko to banggue hujjaji ɗi jomumen namdoɗi wonko namdotoɗa an ɓuuri andude ko namdotoɗa ko wodani a wona keɓowo ɗum donc hoto leptu heddiɓe ɓene kamɓe syndicat ji ɗi koɓe keewi ko fof par ce que hanki mbaɗa ɗum nina lire article goto wonande kamɓe andude semaine dilloɓe to banggue sengo cellal ɓalli e seppugo ɓe tikkere golle nde ɓe mbanno e yontere yawtude ɓe mbi wonde hôpitaux ji kewɗi presque kamɓe koɓe dañi hen to banggue tikkere golle nde to banggue jencude haare nde woni 9 e jeetati e nder temedere te moƴƴani ñawɓe e ñawraɓe faami te ko ñawɓe e ñawraɓe moƴƴani mumen ɗo joni kamɓe ko heddi ko jomumen jooɗade balɗe ɗiɗi ñawɓe ene ngoodi on cafrani ko ɗum saɗede jooɗade balɗe ɗiɗi oɗon gollo wonɓe on gollaki wonɓe gandanɗa hoore maɗa ene jowiti e golle moɗon sababu nde yidde moɗon onon nde heeride hoto tag on bolokde heddiɓe par ce que salaire uji ɗiɓe keɓata indemnisation moɓe namdoto o ummoto koye keecam ummoto koye keecima ummoto koye keeci goto te hay goto meɗen liggaki e laamu hay goto meɗen liggaki e santé sen jeehi to santé to ken yoɓoɓe sa ari aɗa naata a taƴat tikke mo taƴata o e tikke mo taƴatmo ko ɗum rendinte ɓe mbaɗane salaire uji mabɓe tikke mo taƴata o e tikke mo taƴatmo ko ɗum rendinte woni koɓe mbiyata indemnité ji logement ji indemnité ji transport uji mabɓe donc wona ɓe keɓani ɗum tan ɓe mbiya wonde ɓe bolakami min tottanoɗoɓe tikke o min noon joni so tawi mi waɗi grève mi wi wonde mi tottani tikke ma moƴƴe mabɓe toga hunde ko maslaha wonata tawi ko gonga haalete enen fof eɗen gandi hawrama kamɓe koye mabɓe ɓe gandi heddi kay ko yoɓe mbi président de la république et premier ministre yo guittanɓe e keesuji muɗumen noir ɗi tottaɓe damorde mabɓe par ce que damorde mabɓe diwan 2 milliards c'est 1 milliard 600 diwan 2 milliards e ko diwani 2 milliards ko yoɓe tottuɓe ene wawi mbaɗa ɗum janggo walla ɓawa janggo ɓe mbaɗa ha ɓe keɓrani ɗum wadde ha danga daro mawɗo abou dayon caggal mabɓe ƴeewan so mbimi ko waɗa ha caggal ndewa caggal mawɗo abou jaafoɗa aɗa andi presque kamɓe joni sa ƴeewi damorde ndi ko 1 milliard 600 e nder balɗe tati ɗe mbannoɗi garniɗe sénégal wasi hen ken tonno 3 milliards est ce que ne jaari ɗum manam e hofgo juuɗe mbaɗi ngo ko ɓeydade leltinde koɓe namdoto ko min mbimi ko jomumen on mbawa wiide fof yon jobde kamɓe nder no ɗum ɗo noon na moƴƴi hen na moƴƴi e leydi ndi de ala ko windande ko windande moƴƴere walla bonde yo fiya ha muusa ko windande janggo e jaam so tawi yontoyi ma liggoro hakkille mbasa liggorade ma liggoro hakkille mbasa liggorade ɓerde aɗa andi ko ɓerɗi ko fof liggora ko ɓerde min haɗimi yadude peggal muusa tene kadi famen aɗa andi leydi ndi musiba garɗo e muɗumen fof addi ɗum ko secteur uji 5 gaddi ɗum goo ko étudiant ji ɗiɗi ko jakarta manuji tati ko julla bale belen woni ambulance ji nayyi ko taxi manuji joyi ɓeɗo goni joyi mbawa jaydenkoɓe ɗum ɗo walla haalaɓe joni kan gona jaydenkoɓe jaydenkoɓe ene ceɓori par rapport e ɓeeno mbano hen ni jaydenkoɓe waɗi ko ɓeɗo ne jaadi hen ɓeɗo jaadani hen ɓeɗo so gulli ga ɓeɗo gulloto hen kono taxi manuji kañumen mbaɗi ɗo mobilisation ngaji jakarta manuji mbaɗi ɗo mobilisation ngaji étudiant ji kelli ɗo université duppi ɗo uroji
hande o soɓe mbiyama ɓe joɓetake boursuji horoɓe joɓe hay mbuɗu goto mi so tawi ko min waɗa hay mbuɗu goto horoɓe joɓe koɓe ponno yoɓede boursuji ko non koɓe ponno yoɓirede boursuji ko yo fewnitire koɓe bonni ko ɓe bonnino ɓe fewnitire laawima kadi ɓe bonni a jarama taga ceerno abbas yafɗa min mbeɗa wasi yaade nonno aɗa andi bonni piccat ficcallaji te na diwo ko ficci ko na diwo ɗo mais ñagoɗen tan yeɓe eto famidirde par ce que aɗa affaire o ko ɗum c'est un mandat de 5 ans mo ganduɗon ma en dokkimoɓe enen dokkiɓe sénégal naɓe dokkiɓe yeɓe laam hay so tawi kamɓe ɓe kolliti limite mabɓe holde ɓe kaada e ngal ɗo baɗal manam ɓe kolliti exactement holko ɓe mbawa eɓe kolli ɗum sénégal naɓe foof heddo caɗiɗe e jaɓɗo mais enen aussi ɓayde ko enen mbaɗir noon no wi ni enen mbaɗi juuɗe meɗen e nder 5 ans o kam alay sago mbaɗen souffrir 5 ans a jarama toɓɓere sakkitinde ko puɗɗoɗen ko teddugal sénégal to abousa uddir tan ko teddugal ɗemgal pular e nder windere nde pular ne wiyeteno kañum woni ɗemgal nayeɓal joyeɓal kono noon woni ko caggal hawsa swahili e lingala ɗemɗe ɗen goni koye nokkuji ɗi deɗɗiɗo yajani pular ɓuuri yaaji ɗum wonno atu o kono hitande nde ɗo hikka teddugal men jeenayi cheikh ahmad toon to doha laamogo leydi qatar suuɓa ko ɗemgal pular hollani won ɗemɗe nder asie enen ɓuuri wawde haalede en dattima ɗemɗe afrique ɗe hol melle mo dañɗon hen walla hol yiyande joguiɗon hen ko weltare mawde saabu leeli kono kadi haalaka min mi dentede min jogui pelle jayndiyankoɓe ɗe min jogui te ko jayndiyankoɓe mawɓe goni minen komin janggoɓe fodde temedde ujunere e fawde neɗɗo mi jippini toon hanki ko neɗɗo goto jetteɗo ñang jaaɗo luggi jippi hen fulɓe koye men jippaki mi haalani leƴƴi goɗɗi ɗemɗe goɗɗe ɗe e c'est parce que aɗa andi ɗum ɗon waɗa kam référé ke ko alpha blondi yimanno ko wiyata alpha blondi wiyatno gaño afrique najo ko afrique najo fulɓe gaño men ko fulɓe leydi ndi hay so ɗum ko ɗemgal adañi teddugal porgal niyete hande fonno wonde ko une fête nationale une fête mo ganduɗa ni yimɓe fof belto fulɓe kala ɗo pullo wonno en fonno yaltude par ce que ay ko mbiɗa ko an a ɓayini ɗum min hoorema hanki mi ɓayini ɗum e groupe aji kewɗi kono a nanta mukko neɗɗo daro wima e wonde manam ko fulɓe dokka ko eskey ko gotel jita daro waɗa hen sticker muɗum waɗa comme par exemple waɗa ni walla waɗa hen tan ko ene welti e junguel te alors que an a addanama beela poɗɗo niyete wiyede e wonde ɗemgal pulako kañum woni presque hande heeɓi manam gartam ngal ganduɗa ɗemɗe keeɗe pitanade kañumen gonno yeeso mum hande wiyama ko kañum woni ɗemgal ɓurgal wawde haalede e nder presque aduna o sa ƴeewi presque par ce que ɗemgal pular ɗo haalte ɗo e nder aduna ene heewi donc so tawi neɗɗo dañi ngal ɗon teddugal pour min poɗɗa ko vraiment weltade an pullo kolliraɗo ɗum ɗo mais so tawi an pullo an dañat ɗemgal dañat teddugal bangal noon ete a salima finñikinade mais ɗemɗe keddi ɗe aussi kañumen ɓeyto ko warde ɗum a jarama ma gartuma mi nanani dille tabital pulago ARP pelle ɗemɗe mi nanani ɗumen hay nokku goto toka hol yiyandema hen e togara aɗa andi ɗum feññinta han ko wonde enen to banggue pular o ko aybitade e aybinde pular o ɓuuri hewde e meɗen e rewidade pular ko dañata ko ñanden tan e pengal Mamadou Alassane Ba e yewtere ɓe mbaɗanno toon ɓe kaala haala kewindi ɗemɗe eto banggue ɗemɗe gendiji ɗi laamu suuɓi mete ko kewindi ɗemgal walla ko haalede ɗum walla ko nandi hen ɗum wonno titode yewtere nde won yaltuɓe toon kaali ɓi wonde pular ene yaɓɓa pular ene ɓitta pular haali haake wona to assemblé wona to ni wona to na ha kemmi haaldude hen wonɓen mbimi wonde so tawi neɗɗo darima hande o wi wonde sénégal pular haali haake assemblé firti ko sifata assemblé ene ƴetti traducteur en nan toon pirata ko ɗemɗe ɗe kala walla woni ɗemɗe ɗe ganduɗa hono waɗa ko cuɓtade ɗemgal pular ene hen wonɓe toon ko ɗum woni gollal muɗumen toon hamme en ko toon goni e pinteli en ko toon goni kala ko haala toon e français walla e anglais walla e espagnol pirana ɗum wonɓe toon ɓe pular haala mo nanta français mo nanta pular so tawi pular haalama firani e ɗemgal ngal nanata ɓen nan toon député ji ɗi ene daro e nder assemblée nationale kaala pular ɗum so tawi neɗɗo yiyani ɗum ala ko yiyata ɗum wonno waɗino saaha nde Ibrahima Malal Sarr
ndemin gaddata ɗum ɗo en ko hono ni kadi wonno ko ayibaji baɗi ni wonno pular ko dara pular ko yabba alors ni e Google ko mo jaa hen kanko nan Google be alors ko pular koko yihi ko ɓooyi wonɓe ɗo tinani pular koko yihi par ce que kañumen ɗo mbayruno pular ɗo pular o ɓenni ɗon mbayruno pular tan koye big e fooyi pular noon yeehi han kadi ha naati e technologie naati e karalle kese ɗo luɓoytonoɗa alkule tappa machine ha gayna tira ƴetta big maɗa defta hen ɗo woni ɗa fo aɗa logga ɗo woni ɓa fo aɗa logga ɗum nattani pular hande o golliɓe ɗum ɓe ɗum kay tawi ndiyam dañama minen min puɗɗo winde journal ko bindol pular ɓolol hay machine coffreɗo ala eyyi non jinmi widema han ɗum nde wonno big e fooyi big e fooyi o ko ɗum wonno ko windude journal pular taw bindirta ɗum ko big ko ɗum woni koko wonno yihi ha ɓooyi mbattuɗa luɓade fami yihi ha ɓooyi yettima han kadi ha a natti luɓade Mamadou An Yalla wima ɗum firti wonde ko avancement waɗi ɗum ɗo noon ko daña ɗo ko ɓe mbima ko prix Cheikh Hamad o 2026 yaɓe 150 million neɗɗo haaloɓe pular e nder aduna o kadi won wiɓe limon nde ngakki kadi so tawi a wiyoɓe limore nde ne ngakki ɓe yadani e muɗumen saabi ko ha joni ko mbimami nane ko woodi ko yawoɓe e seyfinoɓe e ɗumninoɓe goodi hen kono kay so tawi a wiyama 150 million ha wiyama ɗemgal ma kañum woni garwaniwal to banggue ɗemɗe gendi ɓurgal wawde haalede holko jawata e ɗum a fotani yawde par ce que golliɓe ɗum ɓe an a jeeya kay golliɓe ɗum ɓe ɗo golle heɗo an a tawaka ɗum ka cimtanaɗo ko cimtanaɗa ko nanggu hen tawde famɗani heddi pular o e 2024 pular ardi hima suwaji e 2024 si ɗum wonno kono wonɓe ɗo hay goto tinani waɗino son cow e ko nandi hen hay goto tina wonɓe ɗo henne tinani ɗum e ko heddi ko won defte muule heede ɗo henne muule he koye pular wonɓe ɗo ganda ɗum coodata deftere janggata deftere mbatta haydara kono kala ɗo daari mbima hunde pular koko ɓitta pular ko ni pular kona a faami te alors que deftere pular so tawi waɗama ɗo hen hay goto muɗumen sodata hay goto muɗumen janggata sodata ni saka janggane kadi ko gownoɗen e defte meɗen pular ɓurno wawde windede ko fati e coñce ko fati e jime e ko abbi hen tindi e daari ko ɗum ɓurno wonde kono ko yaltiɗo ɗeɗo balɗe lewlawol communication defte ɗiɗi muulade ɗo henne ɗe wallodirde muɗum e goomu mulgo windere defte ɗiɗi ko defte gandal tigui rigui tawde haalata kay ko fati e gandal koode haalata koko fati e astronomie haalata koko fati e météo ɗum wona koyel wawi ɗum wadde may gaddu wadde ko gandal tigui inchallah donc firti ko ndiɗo jeenadi dañani pular foti ko ummade daro yo eyyi pular foti ko ummade daro waɗana ɗum ñalawma feetana ɗum fami feetana ɗum aduna o fof anda wonde ko waɗa ɗo hen ko e ndiɗo jeenaɗo puɗɗuɗo ɗum o e baɗɗo ɗum o e inniraɗo ɗum o pop pular ene wondi e mabɓe temedere e nder temedere kala koɓe cohli ko fati e pular bisimilla mabɓe pular ene heeɓi ene fadi e mabɓe gollodirde mabɓe e oɗon fanno heddi noon ko wonko gandanɗa hono ko wonko gandanɗa hono ko organisation won foɗɗo wadde ɗum kono mbaɗata so wona noon ɓe nana ko kalɗa ɗo ko de janggo ɓe pino ɓe dawra ɗum ɓe gujja miijo ma ɗum tan woni koɓe mbawi hay ɗum moƴƴi aɗa andi toka ko wiyete yawde nde ko jaafoɗon sa yi ɗemgal soninke eɗen beltanoɓe ɓe mbaɗama ɓe dañi ñalawma kubtide nder UNESCO soninkoɓe ko limgol ngol moƴƴani addata ko kalten joni ko aɗa andi kam soninkoɓe hoddi men kono ɓe ɓuwana yaaji aduna hen ɗemɗe nayyi limtere ɗe soninkoɓe ngala hen kono darde nde ɓe dañi nde ha UNESCO koɓe ñalawma kubtidindu ko teddugal e limo e moƴƴere ina hokka ɗum neɗɗo komi jewten ko enen ko limo e bonde ɗo poɗɗa waɗe temedere mbaɗɗa capannayyi ɗon poɗɗa waɗe temedere mbaɗɗa capanɗe jeegom walla temedere ɗum waɗa caɗele ɗe kono yo Allah hokku en en dañi yimɓe wona to limore koto politique o e kon ko atan politique to peeje ɗe ƴetteteɗe ɗum wawdema yettoyade on mami a toka aɗa jogima ɗo jeeyaɓe commission ngaji UNESCO ha mbayno koote taw ko ɓiɓɓe ful eyyi kono haaju ɗum kalanmi so tawi soñi cengelal ha heewi to ɓette to mbiyeɗa dañiɗa ko nifgo goto a bonirama ko limo e ayin tan kalten ko darde men hande foti ndendinen ko limo e mawde nde ɓeɗo tugni soɓe dañano limo e fonni ɓe dokkata ndiɗo jeenade on jarama yo Allah teddinan ma gartu en e yewtere nde ganduɗa ko pinal e renndo so Allah lamɗo jaaɓi ɓoyatama fuɗɗo salminde bandiraɓe foof Sada Mangane mo ndulumaji nan ɗo e Dakar guila Orléans ko idi gollade e Pulaar omo welti omo yaadani no fewi kanko Sada Mangane guila hay goto suusa e Faray se weeɓani Alassane Mbaye Thiamen
en jetti Ibrahima Canganen ɗon calminten mo ganduɗa kañum woni musidɗo men sehil men Ndiaye Demba Hammad e wondi mum en jarnimama ɓe an uddino nane toka an uddata e togara noon yafuɗa aɗa andi o woni syndicaliste no wawi sa tol ala mi jaabi sa toon nde wona syndicaliste mi wonde syndicaliste noon mawɗo ay ko ɗo guedde liggey ko Ibrahima Oumar Abdoulaye sawañ yo ko wakkil sak makko omo jo kalaluji Ibrahima Oumar Abdoulaye kanko wonno deuxième personnalité e nder CNTS kanko joguino section union régionale de Dakar ko kanko joguino kanko wonno premier adjoint secrétaire général CNTS Madia Diop mais an sa waɗama syndicaliste o woni membre confédération africaine du travail bureau international du travail gongal syndicat ma kam lisa toon mamin kal ɗum par ce que fonde bannode ɗoɗe ha oto jolna nawaye aɗanni mboɗanni ko weltanade denndangal yeeɓiyankoɓe men e wiideɓe aussi yooɓe jokku commentaire uji par ce que à partir de commentaire uji gayen tigui rigui mbawten tugnade denndangal kamɓe fof yapat souci kala hen ko neɗɗo waɗi wotti tan ko yiyande muɗum ɗum noon en jettiɓe kamɓe kala enen jarnaɓe mawɗo Abou mi salmini mawɗo Abou Gaye toga a jarama no fewi ko weltanade heɗotoɓe tan kadi ɓe ballodira hen e muñal e addude hen jeyanɗe mabɓe hay soɓe kirti ken eɓe gaddoyi jeyande en calaki kirti o en calaki feloje ɗe en calaki ñiŋoje ɗe kono noon kadi eɓe gaddor hen miijoji mabɓe ɗon ɗoɓe gaddorto miijoji mabɓe noon ko ɗon beltonortoɗen hono bani meɗen debbo baaɗi meɗen Binte Diallo gonɗo to France Houleye Diallo gonɗo to Bruxelles ko hono noon kadi Ablaye Diallo gonɗo to Italie mawɗo meɗen noon Idrissa Ali Ba Mamadou Ali Wan kañumne kadi eɗen beltono Ablaye Diallo salmama no fewi ko moƴƴo ko tedduɗo en beltanima no fewi kamɓe ko musidɗo meɗen Abou An jeeya ko kay heydi o jooɗi koto États-Unis d'Amérique ko hono noon e hono mawɗo meɗen woni hono Harouna Dia kanko woni président fedde Pulaar speaking toon to États-Unis d'Amérique gonko mo waali jantan o woni jillu makko e nder Afrique woni ɗo ene hakkude Sénégal e hakkude Dakar e Waali yo yetto noon hakkude Waali jantan mo yetto ɗo ene so Allah jaɓi ha tulel wabay suma ɗum noon en calmini kamɓe dagal bandiraɓe kala on jarama gasi a laaɓi ñalawma hannde e yewta leral communication en jarnima gonga ngu en jarnima yeeɓiyankoɓe filmoɓe ko ɗo ka ten ha yewta men henɗo e pinal so Allah tan ɗo jaaɓi